Jamwali fulɓe adunaru kala pulloɗo woni so pullo ardo yimma jamwali e ma vraiment ko yettere Allah mangi ziar ñe wala toɗo mi segi dores bandiraɓe ko yettere Allah mi weltanima fulɓe ɓe ɗeɗo balɗe kay vraiment mi aboneji ɗi kewi mi waɗi ɗo vidéo ɗum bomi wanno duwo on ɗo vidéo no heewi zemji ha ɓurtitini vraiment ko yettere Allah vraiment estoy muy agradecido por los seguidores y la verdad que no tengo palabra para agradeceros. Estoy muy agradecido profundamente. La verdad que es que hay un video que he hecho viral y no sé cómo agradeceros. No esperaba conseguir tantos me gusta. No lo esperaba, pero bueno, es bueno. Voilà, bandiraɓe jaho e mbaɗe abonné e canal Yero Show, canal makko YouTube fi mbawon ƴewde oɗo men série Suudu Baba. Bandiraɓe série o waɗi fayda no fewi vraiment Yero Show komo neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo jiɗɗo pulago toujours mboɗo haalana ɗum. Donc vraiment jahe mbaɗe abonné Full TV canal makko YouTube mbawon ƴewde série dogo oɗo wattu vraiment no waɗi fayda série o nake tati mboɗo sikkiran Saydou ɓantamani debbo ba tati ana dañi caɗele ɓay so Yero Show andi ko a faala yakkude ɗum mo faala wadde ɓiɗɗo makko ha potta Yero Show ɗi beddaji kolde ala tati ana jogui caɗele vraiment jahe ƴeewoye série o mbaɗe abonné canal makko YouTube Full TV. Donc vraiment Yero Show ko a moƴƴo a weltanama vraiment min mboɗo weltanima Yero Show vraiment ko a jiɗɗo pulago.